إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. الحمد لله إن شاء الله تفسير من بوندن وده ودن ده مسيطو من غوتو على كل حال وندو ده دن دانجل دن ته أهل السنة والجماعة بومساس ويوتي فوف على كل حال ويرينو سادة كونو إن شاء الله هنده دن جديهن جوكو ده سادة laartirde ɗum baraji to Allah subhanahu wa ta'ala tafsir al-Qur'anil Karim o jafodon hande to suratul Baqara den poti fulitaade do Allah subhanahu wa ta'ala wita ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. الذي يا أيها الذين آمنوا يا أيها الناس الذي يا أيها الناس إهمون يمبه كلو نيامي وني كلو نيامي مما في الارض دندانغال كووني هليدي دندانغال كووني اندي دو ليدي الله اللوي اهمون يمب نيامي حلالا والهالو كوكو دغاني اون طيبا كوكو ولاني اون انا دخماني اون انا ولاني اون نيامي اي wali ibn kathir rahimahullah o wi alla ina fenyina do wonde debeteedo ala so wona kanko ciagal o fenyini dum nam ciagal o fenyini wonde debeteedo ala so wona kanko alla subhanahu wa ta'ala wonde ko kanko woni poccho diido e tagde tagore de ciagal mum on natani do e deedo ayaje de puddiden hande e fenyinde do wonde anna hurraze bul jami'i khalqi wonde kanko woni garkisdo dendangal tagore makonde ey kanko arkisibe pop kanko woni dangnando be nde be nyamata dendangal ko woni hendi do leydi ey wal halu ina be dagani kono non yo taw wona ko lorlata balli mabbe walla ina lorla haqqillaaji mabbe kala ko lorlata bandu ina harmi ko ko hada kala ko lorlata haqqille ko ko harmi ina hada ciagal mum o rewni hen rentinde men abbaade laabi shaytan dum taki o wi wala tattabi'u allawi hati on gabbede andi mi dangnani o mi wi on nyaame dendangal ko woni he leydi dum wadi usuliyan ko be jaari dendangal ko nyaamete e ko yarete e ko bornete pab hendi leydi asulu mum ko ko dagi fof ko ko dagi ha dalil arabiya dum do ngacce dum do ngacce dum wadi kala nodditido nde nyamde ende harmi dam jaram ina harmi di chomchi ina karmi ko woni do les aduna do do ko les asaman aduna o do an bi do dum ina harmi wite addu dalil sabu laslimum ko dagaade usuliyan ko be kali be bi kala non to bangi diine kala ko ngadduda kala ko biida dum do ko e diine jeya dum do kala ne biida dum ko e diine jeya a wiite addu dalil de an wi ban biida ko e diine jeya an wiite yo addu dalil ma holno dum jeyira e diine sabu diine o gaddnodo dum o ala andi kay wona an enen hande wona cerno goto addu diine ay diine arino gasi gila zamanu annabi sahaba e mudum ciagal mum kala ko biida dum do ko e diine he jeya an wiite addu dalil ol dalil maada sabu diine wona ko jidda fo nanna he ko jidda fo jaltina hen ala a wiite addu dalil
holno ɗum ɗo jeyira e diine, aan biɗo ɗum ko e diine jeya, an nodditiɗo. Eyi, Allah wi caggal, o wi ehemon yimɓe ñaame njare dendangal ko woni e leydi, ina on dagani, ina on welani. Kono wala tattabi'u, hati on gabbe khuduwati laabi ash-shaytan, woni shaytan. Innahu ayna shaytan laku, wonande on aduwun ko gaño, mubiinun, pinyinɗo gañgu. Sabu innama ya'murukum, shaytan yamirta on bisu'i, ko wadde ko boni, ko ɗon hen daña bakkat, wal fahasha'i, e pankare. Kadi wa anta qulu, shaytan tusuri yamirta on ko nde kaaloton, alallahi, to Allah, ma la ta'lamuna, ko on ganda. Ayi, tusu shaytan yamirta ɗum, ɓe ɓe jiida ina kaala fo he oɗo diina ko ganda ko peeje shaytan, shaytan yamirta ɓe ɗum. Eyi, shaytan wiita ɓe ɗum ɗo ina karmine ɗum ɗo, danne ɗum ɗo, moƴƴine ɗum ɗo, bonne ɗum ɗo. Tan so wona ɗum, so tawi neɗɗo yehi ha wi'i wonde min charɗi lawol am a juuroyta ko julɗo hono maɗa, ta ko ziyara mbaɗa ɓadoro Allah. I ziyara fo koko ɓadorte Allah, ɓay ko ɗum ibada ma taw ko moƴƴere nde Allah yamiri, mataɗa ɗum ɓadoro Allah. So tawi noon julɗo darima harminan ma ɗum e julɗo, wimata waɗoy ɗum, aɗa waɗan ɗum julɗo honoma, aɗa andi ɗum woni ko ɓeeɗo woni sheytane ko suɗani e ɓe karmina ko dagi. Ɗum woni wa anta ɓuulu, ay ɓe kaali to Allah, ay ko Allah dagnanno harminanno. Ayi, walla Allah windeɗo hunde sa waɗinde tan, walla annabi windeɗo hunde sa waɗinde tan, ko dired aljanna jaata tan. Ɗin ɗon haalaji ko sheytane suɗanta ɓe, ɓe kaala to Allah ko ɓe ganda. Wa anta ɓuulu alallah ma la ta'lamun, te ay ɓeen ɗon wa ida qila lahumu, so ɓe mbi'anama ittabi'u, gabbe ma anzalallahu, ko Allah tellini ko, gabboɗe alquran, gabboɗe sunna. Ɗum woni ko Allah tellini, walla ɗum woni ko Allah jippini. Allah jippini ko alquran e sunna. So ɓe mbiyama gabbe ɗum tan, ay gabboɗe alquran e sunna, gacce ɗiɗo laabi celi, gaalu holko ɓe mbiyata, ɓe njaabo ɓe mbiya la, jawabu wala, min gabbotako e alqur'ana e sunna. Bal nattabi'u, minen min gabboto ma alfayna, ko komin tawi alayhi e muɗum aba'ana, waabiraɓe amin. Waliyadu billah. Ayi, ɗo waɗi ngol ɗo konngol ko konngol nefningol, te julɓe ina ngol daro ina kaala. Eyi, jaggen e ko jinnaɓe men gonno, jaggen e ko sernaɓe men gonno, ala jaggen alqur'ana e sunna. On saha laaren bele ko jinnaɓe ɓe jaggi ko ina yaadi hen, ko yaadi hen fof jagga jaggirɗa ɗum ko qur'ana e sunna. So yaadani boppa cerno ma kadi ko jaggi ko noon. Kono ala yow ngol konngol ngol heferaɓe kalno hanki hande julɗo halde ngol ɗo, eyi mbasodira hen kadi jaggen ha tiiɗa, gonen eko mawɓe men gonno. Dendangal duko wongo ɗo e diine he julɓe hande, ala fo pelle bida iyankoɓe ko ɓe dugdete, so wona ɓe mbi tan goto fo cerno mum ko wonno ko ko jaggete ha tiiɗa, ko ɓe tawri jinna e maɓɓe ɓe mboppata abadan. Moƴƴi moƴƴani, boni bonani, woppetake fof, hay hunde hay hundanato woppe. Nani Allah wi ɓen abbotoɓe khuduwati shayatin, ɓen haaloɓe to Allah ko ɓe ganda. Wa ida qila lahumu, so ɓe mbi'anama ittabi'u, gabbe ay ma anzalallahu, ko Allah tellini. Aɗa andi Allah tellinani ɗiɗo laabiji celi, aɗa andi Allah tellinani ko ganduɗa ina ɓuri moƴƴude ko annabi accunoɗo ko. Joni noon ceerno wima nani salatu mboni, o ɓuri moƴƴude hewde baraji mo annabi janginno sahabaɓe. Ayi de, ayi oɗo wima kay woppu ko annabi addi ko, ko Allah tellini ko woppu ɗum, ar jagga ko gaddumi ko. Ay so e mbiyama joni noon enen hande so e mbiɓe ala accu ko ceerno ma addi ko, ɓay ko ceerno ma addi ko, salatu bo addi o,
i annabi do jenginno salatu ta ko wahya masalan o wahya no bokan ko annabi annabi jengino sahabaabe tawde on nando ko on woni ko Allah tellini so be biama ar ngare gabboden dum on salatu ngare gabboden ko annabi sahaba e mudum gonno hanki annabi e sahaba e mum gonno hanki ko salatu ibrahimi ya andeno annabi e sahaba e mudum hanki hay goto be jokkortano ko maydo gubbaado be badirtaano wasila maydo gubbaado annabi e sahaba e mum hanki be madataano maulid e idi milad wonande annabi be madantaano annabi maulid ay joni hande julbe be ganda so be biyama ay mboppe dum sabu annabe sahaba be gonano hen ngarega ittabi'u ay ittabi'u ma anzala Allah ayde hoko be biita galu be biya ala minen min gabbota ko annabe sahaba e mum gonno hankide ay be madanno ko salatu ibrahimi yami batta on be madata na maulidu ko dum tigi min badata ayde andi be gabbaki be biya bal minen nattabi'u min gabbato ma alfaina alayhi aba'ana tan min tawi sernabe amen ina bada maulid min tawi sernabe amen ina bada salatu burdo hewde baraji salatu bo annabi janginno sahabaabe ko dum min gabbato dum min badata nani bal nattabi'u min gabbato ma alfaina ko min tawi alayhi mudum aba'ana wa birabe amen ayde hoko Allah jaabi Allah wi أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون أيدي اللبي أنكي أنبي نامنبي أولو كان بل كم بكي بنغبوتو بل بنغبوتو آباؤهم وابرا بمقبه أولو كان مثلا awalaw kana mbele be gabboto jinnaabe mabbe be haysondo aba'uhum jinnaabe mabbe be gonino la ya'qiluna be kaqilano shay'an hay huunde e alhali dine haysondo kambe jinnaabe mabbe be on zamanu be paamano e gede dine hay huunde ko be juuko e jumre jo wonno no jinnaabo den on jinnaado mudum bo jangaane o wonirta e sabarandi hol badowo dum hen badata dum hen ko cierno cierno ina juuma cierno gandal ina wank hadiseje cellude ina manka yottaade cierno jon non kanko walla hadiseje de cellani o tuugo hen jon non kanko faamaara dum do sellano o tuugi hen an haysondo ayi ha pamda dum sellani a abboto boy dum on gonan hen kadi tan awalaw kana aba'uhum la yaqiluna shay'a haysondo be gandano be kakkinano e gede dine hay dara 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 wala yahtadun on sahabe babano kadi feewtude e wawde andude dum do bele ina selli wala sellani hadata an ayi ha andi dum do sellani ko dum woni ko selli hadani a woppa ko selli ko gabboda ko sellani ko sabutan jinnaado ma ko hen wonno wala sabutan ko hen cerno ma wonno ayde dum Allah hadata do en te koy dum woni bida yanko be noddata julbe be jemma e nyaloma jagge hen tan gonen hen yaggen hen ha tiida dum be basodirta dum do nani Allah dum ko nasu alquran e suratul baqara bal nattabu ma alfaina alayhi aba'ana awalaw kana aba'uhum la yaqiluna shay'a wala yahtadun inshallah ngare hen مساس من إمو تفسير القرآن الكريم سورة البقرة جوني تقال مم الله فياني بمثال ثم ضرب لهم تعالى مثلا الله فياني بدو مثال الله بي ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء الله بي ومثل أين الصفة woni sifa alladheena be ganduda kafaru be jeddi Allah subhanahu wa ta'ala e be nodda yimbe e keferu e shirk sifa mabbe kamathali ina wayna sifatan alladhi on bo ganduda yani yaqu
ombo sautina ombo sautina masalan ombo nodda bima la yasma'u ko ganduɗa nanata illa du'a'a so wana sautu o tan wanida'a e noddango tan eyi masalan Allah sifotoɗo wi ayno ɓeɗo heferaɓe to bange misal e majjere maɓɓe e bewre maɓɓe wondeɓe e dolal e jahalu ɓey mbayno sifa tan neɗɗo mo ganduɗa aɗa nodda wono mbewa en mbaalu en nagge en andi sa aɗa nodda mbewa mba nanata sawtu o mbaalungu nagge nge nanata sawtu andi nagge sa woni gaynako sa wiinge turnuga ruyaruga e nge nana ayi nge nana sawtu o nanata tan ko sawtu o kono wawa faamde ko jiɗɗa haal wawa ɗum woni naftorade ɗum nanat tan kono nafata ɗum eyi nanat comme no nayi en beyi en nana sawtu gaynako nanat kono mbawa nafde ɗum hande sa wi naggue nge ya nokku nangam toni ina waɗi durde ya nokku nangam jara e ko nande nani sawto kono wawa naftorade ko kalɗako koni wayno misal hande hanki kay heferaɓe bala accu se mbi kadi ko ɗum woni misal hande bida iyankoɓe wi ay ko khawariji en ɓe nandina ɓe ƴetta ayeji alquran tega e dow julɓe ala so tawi an julɗo hande hatta sa e tafsir jalalayni haalat ɗum kala ko kefeero ñiŋirano hanki julɗo so waɗi ɗum aya o fooɗat zaylu makko ya jurru zaylaha ila usatil muminin sa laari tafsir jalalayni daiman omo haala ɗum so tawi julɗo kadi ina yaha kaburu mayɗo gubbaɗo aɗa mbo ñaago aɗa mbo nodda i no kefeero o noddiranno hanki sanam ni anne jaha e kaburu aɗa non noddira mayɗo hoko serdi ɗum oya nodduno sanam sanam o nanata wawama jaabo ko hono noon o mayɗo mo garɗa e kaburu mo aɗa nodda aɗa ñaago nanata wawama jaabo holko serdi ɗum hay hunde serdan ɗum ala kulli halin ɗum taki Allah wi ka masali ɓeɗo sifa maɓɓe ɓe heferaɓe ina wayno misal allahi yan'iqu mo ina sawtina o sawtinana bima la yasma'u ko nanata illa du'a'a so wona noddagol ngol tan woni sawtu o tan wonida'a e noddugol ngol tan eyi sa laari tafsir jalalayni o haalat ɗum masalan ko sawtan la yafhamu ma'anahu sawtu a nanata mana o ayi wo hum fi sama'i lmaw'ida kefeero e noddoɓe mayɓe fof rewoɓe mayɓe fof ɓe nanata wa to bange kettagol nassuji ɗi ko ni ɓe mbay wa adamu e wasde tadabburi ha teskade ɗe eyi kal bahaim tasma'u sawta daabe o bahaim ina nana sawtu ra'i ha gaynuɗo kono wala tafhamuhu ɓe pamata sawtu daaba o famata ko jiɗɗa haalde o wi ɓeɗo heferaɓe e dendagal gabbiɗo laabi maɓɓe no ɓe mbano hanki ɓe ñiŋa kala hande julɗo gabbiɗo ngol lawol ciforiɗo noon summun bukmun umyun fahum la yaqilun summun ko ɓe faatɓe ɓe nanata nanɗe nafoje ɓe bukmun ko ɓe mumɗuɓe ɓe mbawa haalde ko ina ɓe nafa umyun ko ɓe wumɓe ɓe mbawa yiide jiiɗe teskuye ɓe ganda ko ɗum woni gonga ɓe gabbo ɗum ɓe gacca bida en e shirku en ɗum taki Allah fahumno ɓen la yaqiluna ɓe kaqqilani ɓe ngala kaqqillaji saabu haqqille nafowoma o won neɗɗo ala hande julɗo pop joguiɗo haqqille gonga ina waɗi fanga ran randa wiide ina laaɓi tos comme no nange feññage caggal mum Allah subhanahu wa ta'ala o wi
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا الله إن كنتم إياه تعبدون. الله سبحانه وتعالى وبي يا أيها الذين آمنوا إهمن جول بقنقين بالله إن لا كلوا نعمي من طيبات أمراتك دقيد ما رزقناكم لمن غركسين كونكم من غركسين واشكروا الله نون مانتهن الله جتن بو دوم كو دانناني اون ان كنتم سو اونغوني اياه كو كانكو غوتو تعبدون وني مو ديوتون سو تاوي كاي كانكو غوتو وني مو ديوتون اي جونن الله وي انما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما احل به لغير الله فمن اضطر غير باغ ولا آد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. الذي عندما حرم أينكو الله حرمني سيدي أندو هلكو الله حرمني سيدي دم أندو هلو هالما وي عندما حرم أيكو الله حرمني عليكم أمودن الميتة كجيبي ko may hirsaka o harmini kadi ko nyamde on dum ona memde dum ko nyamde de o harmini nyamde on ko jivi ko may tawa hirsaka so wana ko yaltina hen ko ko wayno liddi en kanyum hariso hirsaka den dangal ko woni e geec mayo dum hayson do hirsaka ay Allah o dan o harmini e mon almaytata ko jibi jimowo goto wino ko fayarzuqullahu alhalala fa'lama wa yarzuqul makruha wal muharrama eno be jari fof ko Allah arkismadu Allah ina arkisa ko dagi e ko harmi e ko anya ay Allah harmini e modon biiden walla o wi kanko Allah subhanahu wa ta'ala ko ko mayi tawa hirsaka waddama he ijam ijam dam kadi andi ay goddo ari to wonde ko masfu to lan'am hono halidun suratul lan'am ta ko ijam mana pufo jam ay wala hamal khinzir tew ngirja woni bab biladde di dum do kadi Allah wi ina harmini dum juldo daga ki nyama Allah kadi harmini wama uhilla heko hirsira ewnora bihi e mudum le ghayrillahi ko wana Allah subhanahu wa ta'ala ay ko wana Allah de kirsata innani hen inde Allah ko inde cerno Allah inde sanam walla inde Isa alayhi salatu wassalam e ko nandi hen dum woni ko kirsirda de dum ginnuda daga ki juldo nyama den don nyamde ay sondo non de kirsanno da hay sondo awino bismillah inde Allah kono wona sabu Allah hirsana ko sanam en hirsana daga ki nyamede dum kadi jari andu ay wama uhilla bihi li ghayri Allah woni ko ewna ko inna inde ko wona inde Allah e ko kirsata ko ay li ghayri Allah dum daga ki juldo nyamadu ay Allah non wi daltene bolen gelto famanul durra allawi kala on non bo jonya woni bo jonya e loro o nyami ko harmi ghayra baghin wana o bewre o wadiri dum wana bewre o wadiri dum mana wana e yaltude doftare Allah wala adin kadi wana o jaggiddo ay فلا إثم عليه وانا بكر أداء مكو أي فلا إثم عليه أون أو على بكات أي سودكو يونيا دو أو على هن بكات أي على كل حال أون دون أو على هن بكات باسي على أونياما حتى دفت فقه مالكية جنجيني دو الله يوبي أندو بدل كالي دو دفت جموين woni on don dum o danyata bakkat nyamde bo don ko harmi ko o danyata hen bakkat ay
fala isma alayhi e ñamde mbo ko harmi ko tawde ko ƴoñaaɗo e ñamde ɗum te kadi o jaggitaani e taƴoyde laabi ina wara yimɓe ne ko nandi heen heen tawa o lori haa o ñaami ko jiibi alaa. E Allah wi inna allaha Allah gafurun ko jaafotooɗo kadi rahimun ko jurmotooɗo. Eyi Allah wi inna alladhina yaktumuna ma anzala allahu min alkitab inna alladhina ayno ɓeen yaktumuna suuɗooɓe ma anzala allahu ko allah tellini min alkitabi e deftere nde. Dendaangal ko allah tellini e alqur'an ɓe ngannda ina cuuɗa ɗum mofta ɗum caloo ɗum haalande juulɓe caloo ɗum haal sabu so anndi haalii ɗum ɗo tan ɗum waɗaani ɗum arrangé waɗaani fimde mum arrangé yaadaani e ko o woni ko o mofta o saloo ɗum haal. Eeyi foti ko hadis mum celluɗo walla ko nassu alqur'an. Kadi wa yachtaruuna bihi samanan qalila wa yachtaruuna bihi ɓe ngustitoroo ɗum samanan ɗum woni haalis qalilan seeɗa saman woni coggu qalilan seeɗa woni tawde ko geɗe aduna. Masalan ɗo allah sifotoo ɗo mofti sifaaji annabi garnooɗi e defte adinooɓe ɓe cuuɗooɓe caloo ɗum haal nanni kala juulɗo kadi mo ngannduɗaa ina suuɗa he alqur'an ngannduɗaa ɗum ɗo so haalanii ɗum julɓe ɓee tan ɓe mboppatma hay aan tigi ɓe mboppat ko ngonɗaa ko sabu ɓe nganndan ndeke te ngonɗaa ko e majjere caloɗaa ɗum haal. Foti ko hanassu walla ko hadiseeji mo celluɗe ayi neɗɗo ɗaɓɓat heen ko kaake aduna. Eeyi okki heɓa heen kaake aduna suuɗa haala allah ka salooka haal. Eeyi ɗum woni wayachtaruuna bi ɓe ngostitoo ɗum samanan woni saman kaake woni saman woni saman tan woni comme okkuma ujunere ngokkaa kam portable lo woni saman qalilan seeɗa sabu ɓe njaggata heen ko geɗe aduna ɓe joɓete heen ɗum noon ko seeɗa. Allah yi ɓee ɗoo noon okketeeɓe oɗo aduna ko wayi noon ɓe cuuɗa ko allah tellini ko ulaa'ika ɓeeɗo ma ya'kuluuna ɓe ñaamaani fi butunihim e ndeer deedi maɓɓe ɗi illan naara so wonaa jeyge jeyge ɓe ñaamata ɗoon sabu ko to wonoyta ma aalu maɓɓe woni duttorgal maɓɓe to ɓe nganndu ko jeyge woni ko ɓe ñaamata ɗoon. Eeyi janngo ñalooma darngal wala yukallimuhumullahu allah haaldataa he maɓɓe yawmal qiyamati ñalooma darngal wala yuzakkihim allah laɓɓintaaɓe wala hum ina woodani ɓe toon adabul lefte aliimum musɗe. Eeyi allah laɓɓintaaɓe toon ga bakkatuuji woodani ɓe toon ko lefte musɗe. Misas men tataɓo e tafsir alqur'an alkarim caggal allah sifiima ɓeeɗo inna alladhina yaktumuna ma anzala allahu min alkitab e allah haali ko yoɓata ɓe o wi wala yukallimuhumullahu yawma alqiyama wala yuzakkihim wala hum adabun alimun woni lefte musɗe. ɗum taki allah nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam addi heen haali en hadis o wi salasatu la yukallimuhumullahu goɗɗe mbaɗata yawma alqiyama wala yanduru ilayhi wala yuzakkihim wala hum adabun alim. Tato allah haaldataa e maɓɓe janngo ñalooma darngal o laarataaɓe o laɓɓintaaɓe wooden ɓe ko lefte musɗe woni cheikhu zani mawɗo zinoowo wo malikun e lamɗo kazab penoowo wa ailu mustakbir mawnin baaso mawninkiniiɗo. allah wi ulaa'ika ɓeeɗo ɓeeɗo woni suuɗooɓe ko allah tellini ko allazina woni ɓe ngannduɗa ishtaraw ɓe ngostitiima addalalata majjere bilhuda e peewal. eeyi ɓe njaggi majjere ɓe tottiri peewal wal adaba ɓe ngostiti leeɓte ɗe bil maghfirati e kafraangal allah subhanahu wa taala ɓe ponno ko ñaagaade allah yaafooɓe ɓe ponno feññinde ko allah jippini ko ɓe ngostiti ɗum ɓe cuuɗi ɗum ɓe cuɓi leeɓtoyeede sabu suuɗde e wostitaade. ɗum taki allah wi ɗum taki allah wi fama asbarahum ala nnar kaawes ko waawi muññinude ɓe janngo to jeyge. eeyi ma masalan oɗo ko li taajjub ko ma ashadda sabruhum huwa naam
تعجيب للمؤمنين أي ما أشد صبرهم أي كاوسكو وابي منيو دبه كاوسكو بي واي منيو دبه إدو جايين جانجو أي كاوسكو بي منيو يتاتون كو منيو يتابه دال كاوسكو منيو يتابه أي ma asbarahum ala nar ka wes ko mus ko munino tabe ton to jayinge to jango ay Allah subhanahu wa ta'ala o wi woni ma zalika holko taki non zalika holko taki beedo ko be nyaamata ko ko jeyinge wonande be ko be gostitto gede aduna be njagga njenaare e ko nandi hen be ciuda sifaji annabi be ciuda ko Allah tellini e deftere makko ko be ciuda kadi ko annabi haali hadiseji cellude fof holko taki be Allah ina be dum leptiro ya jango ko bi anna Allah ko sabu Allah subhanahu wa ta'ala nazzala alkitab kanko woni tellin do deftere de bil haqqi e tellin gol gongdungol gongol gonga hey sabu Allah jippini deftere de e gonga te be dutto ko woni to der deftere to ko e be dum ciuda be mbasa dum fenyinde hey dum tagi zalika bi anna Allah nazzala alkitab bil haqq sabu kanko Allah woni jippindo deftere nde wondude e gonga Allah subhanahu wa ta'ala o wi wa inna alladhina ikhtalafu fil kitab la fi shiqaqin ba'id o wi وإن الذين عين بين اختلفوا لور ندير في الكتاب الدفترند بين ويامكو يهود ويامكو مشركون ان لور ندير به القران ومشركين زمان النبي وبي قران او كو ميليا كو جيم دي لور ندير هن كو ميليا به لور ندير كامبي تان دوم تكي الله بين دون لور ندير به الدفترند woɓɓe mbi ko o alqur'an nde ɗo deftere ɓe la fi shiqaqin ɓe ina ngoni e luural ba'idin goɗɗungal gonga eyi ɓe luural goɗɗungal gonga ɓe ɓadaki wonde e gonga eyi kamɓe fof kamɓe fof ɓe ɓadaki wonde e gonga eyi naam en ngari ɗo e hizib so en jejjitaani ɗo ko hizib kono inchallah wonni temps o heewata njawten ɗon seeɗa tan inchallah Allah wi laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billahi walyawmil akhir walmalaika walkitab والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين الله سبحانه وتعالى أوي ليس وناني البر ودبرنا نقول ليس البر أي هذا ابتداء نصف السورة الثاني أي ومتعلق بتبيين غالب احكام الدين دوم دو وني كو باني احكام دين او دو فيتيري سيموري دي حالتا او وي كو دو وني كو ناتان دن دو يوغا اي مفسرون ان كو كالير اي دوم اما ابن كثير رحمه الله وي كادو حالا او دو آية الله سبحانه وتعالى لما امر المؤمنين اولا بالتوجه الى بيت المقدس برومير دي الله يامري جولبه يو كوتشيتو بيت المقدس ثم حولهم الى الكعبه حوتينتيني بجوتو كعبه تو شق ذلك على نفوس
طائفه من اهل الكتاب وبعض المسلمين دم ساتي يوغا اي بيلي اهل الكتاب اني يوغا اي جولبه دنم فانزل الله تعالى بيان حكمته في ذلك الله تلني حلكو وني وفنيني وتلني فنين دكوني حكمه فائده قال دوم ويده يوبه تشانز جوني بنغاتا حوتيد بيت المقدس بكوتيتو كعبته وهو ان المراد انما هو طاعه الله كوني مو يعني دوم كو دفتار الله وامتثال دفتار اوامره جميرو جمك وتوجه حيث وجه حوتيد كلا دو الله حوتينتي ما جبا دفتدا واتباع ما شرع ابادكو الله شرعين اي فهذا هو البر والتقوى والايمان الكامل اي كدوم دو وني سا اندا كوني بر وني اباده جميروجي الله دفتاده دوم اي دو وني ايمانغال كاتي تيمغال وني كولول الله وليس في لزوم التوجه الى جهه من المشرق او المغرب بر ولا طاعه ان لم يكن ان امر الله وشرعه اي so hucciddato dum do ko hala ibn kathir rahimahullah wonani nyibdude hucciddde bangne to nange fudirta wala to mutirta dum witaake birru doftare alla witaake mojjere witaake diggude witaake doftere alla tawde wona alla yamirma dum ay deke kala ko ada wada so alla yamirani ma dum he odo diine dum witaake birru witaake no wite boa tawde wona alla yamirma dum hey ala kulli ale la budda alla yamirma dum yo taw ko alla yamiri dum alla shari'ina al ma dum hey dum taki addo laysal birra antu wallu wujuhakum qibala al mashriq woni on don ay naam alla subhanahu wa ta'ala o wi laysal birra wonani doftare alla antu wallu de kuccintinton wujuhakum jese modon so don juula qibala bangi al mashriqi to nange fudirta wal maghribi walla to nge mutirta dum do ko ruttude no kanko tafsir ibn jalal jalalaini wa salara wiita ko ruttude yahudu en nasara nokku fodo be gaajino ko dum woni birru hey kambe biina ko woni birru tan ko huccidde funnaange walla hirnaange tan yo won tan ada huccita ton kasi hante haysa doftaake Allah gede keddide de dum taki Allah wi alaade sa hucciti ton wona Allah yamirma sa wadi ko Allah yamirani may o do diine Allah wi dum wona birrude walakinnal birra holko woni birru holko woni doftaare Allah man amana ko on gumdinde billahi Allah wal yawmil akhir enyaloma chakitido ko dum woni birru ko doftade Allah woni birru kono wana huccidde e funnaange tan te wana Allah yamirma dum wana dal wadde he o do diine ko Allah yamiranima wana wadde o diine ko Allah yamiranima wana ciernaaje wadi barnaamij tan nizam tan jubbudi tan gare mbadire ni dewiren ni Allah tan kanko ni o subori te Allah yamirani dum dum witaake birru witaake doa a doftaako na Allah doftida don de ala walakinnal birra ko woni mojjere Allah ko woni doftare Allah man amana ko on gongdindo billahi Allah wal yawmil akhir yaluma darangal wal malaikati wal kitab masalan kutub wan nabiyina hi annababe wal kitab godde mbadi ko naam wal kitab bi ammi kay woni kitab wono mana kutub wan nabiyina hi annababe wan nabiyina godde mbadi woni annababe doftodabe wa atal mala o tuttira jawdi kadi ala hubbihi wiyama ko wondude e yiddeli tawada yidi jawdi ni gitta chakkoda ngokka sabu Allah zabil qurba jomiraabe ballo dalma musibbe ma badibe ma wal yataama chakkoda hen al yatimaabe wal masakin chakkoda he jawdi ma he miskineebe wabnis sabil ndokka hen bibbe laawol danno toobe ngala ina chooji e laawol ina chooji anda ina chooji mana chooji de chooji e mana
ina donki yawtu, ina donki artu. Eyi ɗum pular go pular e woɓɓe wiyata soje ɓende woni ɗo ina ɓitti ɗon wawa yaa yeeso wawa artude. Ina lori woni he ɓi lawol dokka ɗum cakkoɗa ɗum gokka ɗum jawdi. Wal wasailin ɗum woni e ñagotoɓe ɓen kadi gokkaɓe. Wal mufuna e wafirriqab e maccuɓe halfaɓe haaldaɓe cottigu walla dahaɓe ɓe kalda cottigu gitta e jawdi ma gokka maccuɗo sotto walla gokka khalifa makko o ɗalta dande mum hokka ɗum hurriya libira ɗum woni o rimɗa. Ayi mbaɗa walla dahaɓe cottaɓe ɗum woni birru. Wa qama salata o ñimna kadi julde wa ata zakata o tottira asakal ko ɗum ɗo woni birru. Eyi ko ɗum woni ɗoftare Allah. Wal mufuna e timminoɓe bi ahdihim aadi maɓɓe ida ahadu so ɓe gadodiri e Allah walla ko yimɓeɓe ni taw noon ko aadi celluɗo de aadi daguiɗo jaaduɗo e kitabu e sunna wona yimɓeɓe. So tawi koto banggue aada enen tan ko gadodirɗen aada kono wiide aadi hakkunde meɗen. Eyyi kono noon ɗo nannetake ɗo aadi ceerno adamma e nder diine ko ni mbaɗirta ko ni ɗum laarete beele ina yaade e diine timmina. So yaadani boppa witake a jamfima aadi makko saabu ko haalanma ko e diine ko gadodirɗon e diine he ko Allah yamirani nelaɗo yamirani. Wasabirin e muñoɓe eyyi e caɗele ay fil basa e caɗele so keɓiɓe soko basal wadorra e loro ñabbuji foof ɓe muña. Eyyi muñje hen ɓeɗo ɗum ɗo fof ko e birru jeeya koye ɗoftare Allah. Wa hinal basu e saaha kadi caɗele heeɓiɓe eyyi saaha hareji jihaade e ko nandi en Allah wi ulaika ayno siforiɓe niɓe alladina woni ɓe ganduɗa sadaku gonɗuɓe imanagal maɓɓe ɓeɗo woni soɓe nodditima koye birru ɓe goni naam ko ɗum woni birru ko ɗum woni ɗoftare Allah. Allah wi ulaika ayno ɓeɗo humu kamɓe almuttaquna woni hulɓe Allah tigi rigui. Eyi ɓeɗo woni hulɓe Allah eyi inchallah ɓe woni hulɓe Allah. Kon en darna ɗo inchallah tafsir o puɗitoɗen يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص إن شاء الله والله أعلم.